Tari tan ala duuɗo maɗe ka torta moddi talew alhamdulillah rabbil alamin tan battani yembatini wuri nande de galle he ko hande ñiram yelte mon on kurino don kono on hande ham on beltini der rambe ndeysan gasabdu min bere hoore be tan so wiya jamgo julde wertor non ko tan korti dare on pora weltade tuulde ko toldo e mo tolani fondinde wallahi on tata tew tamin tata tew gawa soniyam ko bimami a soniyam ko bimami ha ko dum do wutteji di a soni ham dum pallotere ma pallo tan battini wuli are gayno mi halno darde on dari an sikki ka puydo ayno fuyi be ndawde an cikkuma hirrada sakay sakana an hada wutti halta hala yero iddima ko halde layi hollo layi wona juldu korde e kirtan gersone a famide nyamen joni gay ko to nyawara wande Allah Muhammad Sannoron jafo Korkari on hordade